weltare ɓiɓɓe fulɓe andu dine ma fedde heblo sukaɓe afrique takko sana yoni to jumtore alaji batu to hamdallahi pomto lugue ñaldi sambo kute to bandiagara boyande kono wattu yoniato sare kali sare ñana kono wattu yoniato cacoro to bridge men coftal ballita ko demgal pular e kikitande man fuɗoro toon to leydi mauritanie halenke ko fati coupe d' afrique des nations sukaɓe yareteɓe duuɓi nogas demi finaluji mum oɗo sanga ɗen ɗon potide hiɗe yuɓine toon to leydi mauritanie to leydi sénégal ligguembo leydi sénégal ñalgu jeenaɓijo potide mum koye kikiɗan kin timmi yuɓine to leydi mali man har ko fate premier division mbo leydi mali caggal kay nde potital gotal dirtana e kikiɗan kin heddigal ngal yuɓinama toon to stade 26 mars mbo leydi mali toon to leydi mali hedde ɗon yahi ha toon to ñoro du sahel tournoi zimbo e kikiɗan kin ɗen ɗon potide e jokkino yuɓinede kikiɗan ɗiɗo fonno jokkude yuɓinede kono noon laataki man hetto ceerno souleymani mariko to dowlaji europe ma yaha toon to leydi france halen kay ko fate liggue mbo leydi france ñalngu nogas e jeeɗiɓijo timmi yuɓinede to bundesliga mbo leydi allemand ñalngu nogas e tataɓijo timmi yuɓinede to la ligue santander mbo leydi espagne woni kay toon to premier league mbo leydi angleterre toon to la ligue noon ko ñalngu nogas e joyoɓi tawete toon to premier league ko ñalngu nogas e jeegoɓi hettoɗen ko amadou badi hodere pular to série a mbo leydi tan ñalngu nogas e nayyoɓijo so wattu o kiman yaha toon to leydi portugal halen kay ko fate premier league mbo leydi portugal taw ko ñalngu nogas e gohoɓijo ɗen ɗon fotine kay hiɗe jokki yuɓinede musidɓe teddugatangoɗe joni ñoɗen joom ñalle moon hettiyankoɓe aya weltare ɓiɓɓe fulɓe andu dine ma fedde heblo sukaɓe afrique ñalawma ko amde go o mboyi hitande ujunere ɗiɗi e nogas e goho kabaruji men coftal balli taw ko ɗemgal pularen mbirɗen e gardidi kabaruji fuɗɗorɗen ko toon to leydi mauritanie halen kay ko fate coupe d' afrique des nations taw ko sukaɓe yareteɓe duuɓi nogas potite demi final mum fuɗɗama yuɓinede e oɗo sankay ngal ɗon pottal ngal timmi yuɓine taw ko potital gadnigal hakkude kay leydi ghana kañum tigui huccodirno e leydi gambi ngal ɗon pottal noon ko leydi ghana kañum tigui heeɓi kay polgu ɗum noon ko caggal tan nde ɓe fooli leydi gambi baliyel gotel wondude diga wadde kam faami men ɗon wiyeteɓe leydi gambi ɓe waɗama kay ko wiyete élimination kono noon leydi ghana ɓe wawi kay yaade toon to final coupe d' afrique des nations taw ko sukaɓe yareteɓe duuɓi nogas yuɓinteɗo toon to leydi mauritanie toon to leydi mauritanie heddeɗen kiikiɗe hannde ma deuxiéme demi final yuɓine sanga wattuji nogas fawɗi hojomaji capantati wonande eruji europe na wara toon to afrique banggue hirnangue sanga wattuji sappo e jeenayyi fawɗi hojomaji capantati ko hakkude kay leydi ouganda kañum tigui huccodirta e leydi tunisie kala hen noon heɓta polgu kay ma kay waw tawede leydi ghana toon to final coupe d' afrique des nations taw ko sukaɓe yareteɓe duuɓi nogas wonde kay yuɓine toon to leydi mauritanie so nimima toon to leydi mauritanie ha laaɓi no mbirren e gardidi kabaruji men coftal balli taw ko demgal pular faɗen ko toon to leydi sénégal halen kay ko fate liggue mbo leydi sénégal ñalngu jeenaɓijo potide mum jokkino e kikiɗanki hakkude AS Ndiambour kañum tigui jaɓino Teungueth FC ngal ɗon potalne kay ko Teungueth FC kañum tigui foli AS Ndiambour balluji tati wondude ndiga dakar Sacré-Cœur koko fiya hay dinguiral mum baliyel gotel wondude ndiga taw noon fiɓe kay ko excellence mbo Thiés ko on ɗon watta tan génération foot jaɓino kay jaraf ngal ɗon potalne kay ko génération foot kañum tigui fi jaraf baluji ɗiɗi wondude ndiga toon to leydi sénégal e kikiɗanki ɗen ɗon potidi jokkina hakkude stade mbour kañum tigui huccodirno e jambar ko jambar noon fooli kay stade mbour hay dinguiral mum baluji ɗiɗi wondude baliyel gotel us mbo gore kañum tigui udnode en ɗon potide kikiɗanki caggal nde ɓe jaɓɓi kay ɓen ɗon wiyeteɓe duwagne ngal ɗon pottane kay ko duwagne kañum tigui fooli us mbo gore baluji ɗiɗi wondude baliyel gotel toon to leydi sénégal heddeɗen caggal kayde ñalngu jeenaɓijo timmi yuɓinede ha nde jokki arda ko ɓenne wiyeteɓe jambar jogui ko toɓɓe sappo e jeetati rewi hen ko génération foot toɓɓe sappo e jeeɗiɗi duwagne no tawe kay place tataɓijo ɓe jogui ko toɓɓe sappo e jeegom AS Pikine no tawe kay e place nayoɓijo ɓe jogui ko toɓɓe sappo e joyyi so tawi noon ko Teungueth FC ɓe tawete koye place joyoɓijo ɓe jogui ko toɓɓe sappo e nayyi jaraf no tawe kay e place jeegoɓijo jogui ko toɓɓe sappo e tati toon to ligue mbo leydi sénégal toon to ligue mbo leydi sénégal no heddeɗen ha hande kay jokki ardade toon to banggue logui tan ko on ɗo wiyete kay Elhadj Lamine taw noon ko on ɗon wiyete Elhadj Lamine Dramé fetto toon to AS Pikine kañum tigui jokki arda caggal kay ko kanko jogui loggi joyyi toon to ligue mbo leydi sénégal so nimima toon to leydi sénégal en mbirɗen gardidi kabaruji men coftal balli taw ko demgal pular faɗen ko toon to leydi mali premier division mbo leydi mali caggal kay e kikiɗan kinde potital gotal dirtana e kikiɗan kin ɗen ɗon potit jokin toon to grand stade 26 mars mbo leydi mali tawete toon to lamorgo ngol leydi mali hakkude kay ɓen ɗon witeɓe stade malien kañum tigui huccodirno e LC mbo bamako toon to stade 26 mars ko noon ngal ɗon potale kikiɗankin toon to leydi mali ko gotel e gotel woni kongal gayniri toon to leydi mali noon heddeɗen ha hande ene mbirɗen e gardidi kabaruji men coftal balli taw ko ɗemgal pular toon to ñoro du sahel tournoi zimbo pottite mum jokkino e kikiɗankin e kikiɗandi ɗi fonno jokkude kono noon laataki hettoɗen hen ko ceerno souleymani mariko kanko tigui waɗanta en cimtol ceerno souleymani mariko jaam ñallema jaam ñalle meɗen ɓiɓɓe julɓe jokkoɓe ndem jaam ñalle maɗa Oumar Dembel Diallo ane e golidi maɗa
en jetti fedde meɗen weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa e fedde men fedde heblo sukaɓe afrique gadduwol ceerno men ceerno Habou Diallo Oumar Dembel Diallo hande ko ñalawma foftere en jahani hande tagui ɗum noon ko hakkude Gadiaba Kaƴel e wuuro men wiyetego Koro Kaƴel Dane Belal Koro Kaƴel windi e forfait wonde yaafima macce ɗe wadde hande macce ngala jongo ko janggo golle ɗe ɓamtata hakkude Madina Alheri e Jabbi Diala hakkude Madina Alheri e Jabbi Diala ko janggo golle ɗe ɓamtata hanki noon en mbawi yiide macce belɗe hakkude Folonkiita e wuuro men wiyetego Ñor Tugunne macce ɗe mbawi gasude 2 jours e Ñor Tugunne wawi samde e Folonkiita wawi ɓennude Oumar Dembel Diallo min jetti dendagal ɓiɓɓe Ñorankoɓe mbiɗen en jetti hen kadi Hadi Diawara garɗo notade noddandu kadi eɗen mbiya ɓiɓɓe julɓe foof kala gonɗo Kayi Ba Diabaté yoɓe gandude hoorejo men ko to woni Yaya Diallo o yeehi Kayi Jillu Oumar Dembel Diallo depuis e wuuro men wiyetego Jabbi Diala Sare Mango ha yetti dendagal guure meɗen e guure ñoroɗi Sahel e guure fulɓe foof dendagal haaloɓe Pulaar to mbawi wonde aduna ɓe jettama ɓe juurama ɓe ñaggama duwaw eɓe nodda e ballal faade fuko koyngel ñoro eɓe nodda e ballal faade fuko koyngel ñoro Oumar Dembel Diallo min calminima min jettima min juurima ñaggima duwaw ɗo to Jabbi Diala Sare Mango 16h37 ko on waftu go tawa to galle ceerno Abdoulaye Sall wali yo Allah naɓɗo ceerto tintiba e jarama ceerno ceerno Souleymany Mariko sen nimima toon to leydi Mali ne mbirɗen e gardidi kabaruji men coftal ballitaw ko ɗemgal Pulaar faden ko toon to leydi France Ligue mbo leydi France ñalngu nogas jeeɗiɗijo kikiɗan kinɗen ɗon potide jokkino hakkude kay Lille kañum tigui hutodirno e Strasbourg ngal ɗon pottal ko gotel e gotel woni ko ngal gayniri kikiɗanki noon pottal ngal Saydou Abouba en ɓurno fadde kay ko hakkude Olympique mbo Marseille kañum tigui jaɓino Olympique mbo Lyon ngal ɗon pottal na kay ko gotel e gotel woni kay ko ngal gayniri e kikiɗankin toon to leydi France toon to leydi France deɗen ha hande kay jokki arda ko ɓenɗon wiyeteɓe Lille jogui ko toɓɓe capanɗe 5 rewi hen ko Paris Saint-Germain mbo Kylian Mbappé jogui ko toɓɓe capanɗe 5 e so tawi ko tataɓa kay ko Olympique mbo Lyon jogui ko toɓɓe capanɗe 5 AS Monaco mbo Krépin Diatta no tawe kay e place nayyi jogui ko toɓɓe capanɗe 5 Metz no tawe kay e place Dioyoɓijo jogui ko toɓɓe capanɗe 4 ko hono ɗen ɗon toɓɓe capanɗe 4 ɓen ɗon wiyeteɓe Lens jogui kañum tigui woni to place jeegoɓiɗo so tawi ko place jeegoɓiɗo noon woni ɗon ko Olympique mbo Marseille jogui kay ko toɓɓe 39 toon to leydi français deɗen no ha hande kay jokki ardade to banggue loggita ko on ɗon wiyeteɗo Kylian Mbappé toon to Paris Saint-Germain jogui ko loggi 16 rewi hen noon ko on ɗon wiyete Depay toon to Olympique mbo Lyon taw ko international hollandais jogui ko loggi 14 sen nimima toon to leydi français no mbirɗen gardidi kabaruji men coftal balli taw ko ɗemgal Pulaar faɗen ko toon to Bundesliga mbo leydi Allemagne toon to Bundesliga mbo leydi Allemagne ñalngu nogas e tataɓijo potidi mum koye kikiɗan kin timmi yuɓine caggal kay nde Union Berlin jaɓino Hoffenheim gotel e gotel ngal ɗon pottal woni ko ngal gagniri Mayence 0-5 kañum tigui jaɓino FC mbo Augsbourg ngal ɗon pottal ne kay ko FC mbo Augsbourg kañum tigui foli kay Mayence 0-5 hay dinguiral mum baliyel gotel wondude ndiga toon to Bundesliga mbo leydi Allemagne kikiɗan kin noon udnoɗen ɗon potidi kay ko hakkude Bayer Leverkusen kañum tigui jaɓino Fimburg ko Fimburg noon foli kay Bayer Leverkusen baluji ɗiɗi wondude e baliyel gotel toon to Bundesliga mbo leydi Allemagne caggal kay nde ñalngu nogas e tataɓijo timmi yuɓinede ha hande jokki arda ko Bayer Domini jogui ko toɓɓe capanɗe 5 RB Leipzig rewi hen jogui ko toɓɓe capanɗe 5 ɓole so tawi ko tataɓa noon ko Wolfsburg jogui ko toɓɓe capanɗe 4 Inter mbo Francfort mbo André Silva no tawi kay e place nayyi jogui ko toɓɓe capanɗe 4 Borussia Dortmund mbo Eric Alad kañum tigui woni to place jeeɓiɗo jogui ko toɓɓe 39 Bayer Leverkusen tawi place jeegoɓijo jogui ko toɓɓe 37 Union Berlin woni kay to place jeeɗiɗo jogui ko toɓɓe 34 toon to Bundesliga mbo leydi Allemagne toon to Bundesliga mbo leydi Allemagne heɗoɗen ha hande kay jokki ardade to banggue loggita ko Roberto Lewandowski international polonais fettowo toon to Bayern Dominique jogui ko loggi 27 rewi hen ko André Silva taw noon ko international portugais fettowo toon to Inter mbo Francfort jogui ko loggi 19 Eric Haaland international danemarkien fettowo toon to Borussia Dortmund jogui ko loggi 17 sen wi tan to Bundesliga mbo leydi Allemagne mbirɗen e gardidi kabaruji men coftal bali taw ko ɗemgal Pulaar faden ko toon to La Ligue Santander mbo leydi Espagne ñalngu nogas e joyɓijo potidi mum jokkina kikiɗan king e kikiɗe hannde ne kay maɗe jokku toon tawaten toon ko Amadou Badi hodere Pulaar kanko tigui waɗanten cimtol no ɗen ɗon potite woni yaru toon to leydi Espagne gorko mo Sirama Diallo Boy jaam ñallema iya wuro Seydi Diallo giɗo Pulaar jaam ñalle moon hettiyankoɓe weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine ma fedde heblo sukaɓe Afrique ceerno Oumar ko noon tigui toon to La Liga mo leydi Espagne woni Liga Santander ko ñalngu nogas e jowaɓijo woni ko yata toon kikiɗe hanki toon to Ramon Karansak ko kadis jaɓɓino Real Betis ballon pied ko derbi Andalus wonno kono noon ko Real Betis naɓi derbi ɗi caggal folde kadis loggel gotel e ndiga toon to Los Carmenes ko kippumo Granada jaɓɓino Elche ko kippumo Granada noon foli Elche loggi ɗiɗi
wondude e gotele potital payodingal noon waɗi toon to madrigal ko Villarreal jaɓɓino Atlético de Madrid mo Luis Alberto Suarez kono noon ko Atlético fooli ɓe toon loggi ɗiɗi wondude e ndiga Ceerno Oumar Diallo uddata potite ɗe noon ha laaɓa saga waktuji jeenayyi toon to dingiral ngal balde ɓe paasi tawa noon e potital ɓurgal fade caggal kay Sevilla Amadou Badi hodere Pular toon to leydi Espagne hedde caggal kay Sevilla e Barça e Atlético e Villarreal ngal ɗo potital tawa e ɓurɗe fade toon to balde ɓe bassanga waktuji jeenayyi ɗum noon e hawra toon to saare Dagga walla saare Wuro-Ndugue takol waktuji jeetati ɗum noon ko hakkude Real Madrid kamen tigui jaɓɓoto Real Sociedad toon to dingiral ngala balde ɓe bas Ceerno Oumar Diallo sen gimmima toon to championnat Espagne je kalten tigui koye football club Barcelona oɗo bitenoɗo noon José Maria Bartomeu walla mbiyen oɗo biteɗo José Maria Bartomeu ko kam tigui feerino ɗowde kippumo Barcelona o accuno golle ɗe noon ko 27 lewru octobre hitande ujunnaje 2020 ɗum noon caggal tigui nde waɗi démissionné ta kam golle muɗum natti garɗu toon to gardingo football club Barcelona hono no holliri noon jayni nde woni Cadena Ser wondude e Mundo Deportivo kamen tigui kolliri kam han kam ko José Maria Bartomeu woni tigui naggaɗo ta koye juuɗe police toon to office mo football club Barcelona wadde kam eɓe guddi tigui toon to ɗo gollanno gam wawde tigui webtinande mo sosde o kadar wondude tigui e police aɓe ɓe gam wawde webtinandeɓe e golle Ceerno Oumar Diallo ɗum ɗon noon ɗum hawra tigui e football club Barcelona e foti yuɓɓinde duttal muɗum ta ko demi final Copa del Rey mo leydi Espagne hakkude mumen e Sevilla ɗum noon ko ñande jeslare tan waɗɗum balɗe 3 lewru darindu handu en ɗum noon Ceerno Oumar Diallo ɗum hawra kadi Barcelona ɗo tan he balɗe 7 maɓe juɓɓin tigui sumgoji ta ko hoorejo gardotoɗo football club Barcelona wadde kam si ɗum laatima Ceerno Oumar Diallo oɗo biteɗo José Maria Bartomeu kam tawetake heɗen ɗon golle way kanko no Oumar Dembel Diallo ni onon ɗiɗo kam on tawetake ɗen to wawde ɗowde walla mbiyen toon to suɓede toon to gardingo football club Barcelona. Amadou Badi hodere Pular min fadumi kay ko lomtoyade on ɗon wiyeteɗo Pedro Sanchez toon to leydi Espagne kono kay wona kay yaade toon to football club de Barcelone sen immima toon to leydi Espagne mbiɗon e gardidi kabaruji men coftal balli taw ko ɗemgal Pular faden ko toon to Serie A mbo leydi Italie haalen kay ko fati ñalgu nogas e nayyi ɓiije kikiɗan kin ɗen ɗon poti jokin toon to dingiral Diego Armando Maradona hakkude kay ɓen ɗon wiyeteɓe Napoli mbo Kalidou Koulibaly kañum tigui jaɓɓino Benevento ngal ɗon potal noon ko Napoli kañum tigui fooli Benevento baluji ɗiɗi wondude ndiga kono nonne kay ɓe wawi hebde kartal bodewal e ngal ɗon potal haɗan kay ɓe yaadi e Paul Gouma ɓe toon to Serie A mbo leydi Italie kikiɗanki udnoɗen ɗon poti noon toon to Grand Stade Olympique mbo Rome ko hakkude AS Roma kañum tigui jaɓɓino kay AS mbo Milan ngal ɗon pottal ne kay ko AS Milan mbo Zlatan Ibrahimovic kañum tigui fawi e dow AS Roma balluji ɗiɗi wondude baliyel gotel caggal noon nde ñalgu nogas e nayyo ɓiijo timmi yuɓne toon to Serie A mbo leydi Italie ha hande kay jokki arda kay ko équipe aji ɗi Lombardia caggal kay ko Inter mbo Milan kañum tigui woni to gardigu to jogui ko toɓɓe 56 rewi hen ko AS Milan jogui ko toɓɓe 52 so tawi ko Juventus mbo Cristiano Ronaldo tawe e place tataɓi jogui ko toɓɓe 46 Atalanta Bergamo no tawe e place nayyi jogui ko toɓɓe 46 AS Roma tawe kay e place jeeɓi jogui ko toɓɓe 44 Napoli mbo Kalidou Koulibaly kañum tigui wonto place jeegoɓijo jogui ko toɓɓe 43 Lazio mbo Rome ko toɓɓe 43 jogui ko noon tawete koye place jeeɗoɓijo toon to Serie A mbo leydi Italie toon to Serie A mbo leydi Italie noon so tawi kay ko ɗin ɗon équipe aji ɓurɗi wonde kay toon to leydi to ko ɓen ɗon witeɓe Parma jogui ko toɓɓe 12 kono noon kay ɓen ɗon yafutan korantone jogui ko toɓɓe 12 rewi hen ko Parma jogui ko toɓɓe 15 Cagliari no tawe kay e 17 position kono noon ɓe jogui ko toɓɓe 17 toon to Serie A mbo leydi Italie toon to Serie A mbo leydi Italie no heddoden ha hande kay jokki arda to banggue logui to ko on ɗon wiyeteɗo Cristiano Ronaldo toon to Juventus tawno ko international portugais jogui kay ko loggi 19 rewi hen kay ko Romelu Lukaku international belgio feto kay toon to Inter mbo Milan jogui ko loggi 17 sen wi toon to Serie A mbo leydi Italie mbirɗen gardidi kabaruji men coftal balli taw ko ɗemgal Pular faden ko toon to Premier League mbo leydi Angleterre halen kay ko fati ñalgu nogas e jeegoɓijo potiti mum jokkino yuɓɓinede kikiɗanki ma kay ɗe jokku yuɓɓinede yatten hen ko Amadou Badi hodere Pular gorko mbo Sirama Diallo Boy toon to Premier League mbo leydi Angleterre.
ko noon tigi Seydi Diallo toon to Premier League mo Angleterre jaten kalen tigi e ñalngu nogas e jeegaɓijo jokkino kikiɗe hanki potital payodingal toon to dingiral ngal Stamford Bridge ko Chelsea jaɓɓino Manchester United kono noon ngal ɗon potital ko ndiga e ndiga ceerno Oumar Diallo siftinde noon ɗin ɗon kippuji ɗiɗi fof ɗi gimmi tigi koye compétition européenne toon to championnat européen woni Ligue des champions ta ko Ligue des champions européenne toon to leydi Angleterre ceerno Oumar Diallo hanki noon équipe mo Anfield heeɓi tigui fofde hendu weltare caggal kam nde ɓe dekkidiri potite nayyi ɓe lappe toon to Premier League mo Angleterre hanki noon ɓe keeɓi polgu ta ko polgu payodinɗo kamen noon jilloyno toon to galle mo Chelsea United ko Liverpool noon fooli Chelsea United ta ko baluji ɗiɗi wondude e ndiga ceerno Oumar Diallo uddata ñalngu nogas e jeegaɓijo ha laaɓa noon ko kikiɗe sahan saga waktuji jeenayyi toon to Angleterre ɗum noon hawra toon to aire mo Afrique banggue hirnangue saga waktuji jeetati ko Everton kam tigui jaɓɓoto Southampton toon to dingiral ngal Everton guiɗo Pular ko ɗum tongunoɗen kabaruji coftal ɓalli e ɗemgal Pular ko musidɗo mon Amadou Ba gam Weltare TV. Amadou Badi hodere Pular toon to leydi Espagne ha toon to leydi Angleterre en hettike Amadou Badi hodere Pular ɗo yesso haalirde ko musidɗo mon guiɗo mon Diallo Oumar Dembel Diallo en ñaguima yafuy hettiyankoɓe coftal balli caggal kay ɗeɗo balɗe ɗiɗi en yahan toon to leydi Portugal ko fati kay e Premier League mo leydi Portugal taw koye ñalngu nogas e goɓijo ma en artoyɗen ɗon fotide taw koye kabruji meɗen faɗi ñalngu nogas e goɓijo noon koye kikiɗande kay timmata yuɓinet toon to leydi Portugal ma en arto e ɗen ɗon potide musidɓe tedduɓe hettiyanko weltare ɓiɓɓe fulɓe andudinema fedde sukaɓe Afrique ko ɗum ɗo tigui woni kabaruji meɗen coftal balle ɗi min rennano e kikiɗe hannde ɗo yesso haalirde ko musidɗo mon guiɗo mon Diallo Oumar Dembel Diallo to karallagal to ko Adama Ba gorko mbo Bourel Ndiaye kettukima laaki jaam e jaam gueno hirana